o pont mo jeton ko pont lalli e nder Kenya ba diwan Tambacounda funnaange Sénégal ko leydi ndi mahimo hitanuji nere temede jeenayi capanɗe jeenayi e joyi caggal ɗum ɓesgu o nokku pewnitimo ngam ustude caɗele ɗem dañata hen hannde kono ɗum ala ko wayli gonka makko menen o pont o mojjani minen o pont o warani neddo taw neddo mayani kono o wattata hay balɗe ɗiɗi neddo nayana toon hay min hoorama yani jungam nani buuti joni o hayo timmani yontere mi yani toon jungam o forñi ha hande mi wawa jettude dow jamma so miɗa leeli ma mi suuta o goto mi waklito so wona mi wawa hay waklitade ko gonka o pont ittiɓe e ɗoygol jamma wontiniɓe goƴa ko ɓuri jojjude ɗo mabɓe hannde ko ballal o pom hande amin bitti hen no fewi gati ko waɗi saabi rewɓe men son lungu ari e rewɓe men e sukaɓe men fof wiyata ko loota nder maayo to gati ko toon waɗi kaaje ene waɗi ceenal so min jiiɗi hande gouvernement walli minen affaire pom o fewne amin jiiɗi sukalamen hande kay ko pom o tan gari so hay so neɗɗo ñawima ndungu waɗama ambulance ene tacco so ari tan oto koyngal o loggota e pom he ɗum noon amin jiiɗi ko wallede so min keeɓi ko ɗum min jiiɗi hewɓe e dognoɓe motoji cak otoji e ko nandi hen natti jogade cuusal rewde e o pont ko ɓoyani ko tan ko suka debbo goto yani e makko ha gañi loolu yagul sax ça ne fait même pas 2 mois 3 mois comme ça ɗum ɓoyani ko waɗi ko hedde lebbi ɗiɗi lebbi tati tan suka debbo goto yani e pont o gañi ko docteur o wawi seedade ɗum saabu ko konko ittimo ɗon ambulance o ari nayi mo kidira aɗa andi kam ɗum mina muusi ambulance ñëw jël ko yóbbu ko ba kidira donc xam nga loolu beneen affaire la quoi laamu ngu ƴettino pellital mahde pont keso sara oɗo pont kiɗɗo golle mawo ngo puɗɗinoma kono ɗe dartimo goɗe gotka ka ɓesgu lalli wondi hannde ko ngol bonnugol ngol asoɓe kanŋe ɓe bonni maayo falame ngo